aran bo ko bolwan den hala wato sumaye mando dume wato sumaye watta do wato adama aran kam dume sumago kam to en ko tan ha islam kam na goto rento diga fut gonage amu gonage nyamata amma nananyam gotan men sumaye sumago kam na tata nana ko islam wani tata yi ahunde fere nene don wato rento goma no kuje jurna hundu ko mutan gite mum nokki mum nene to kan jumando do tindina en wato dum lato yo sumay do ko hebata wato banima dum lato ba dum lekol goddo on wato ko moy funa yidi nyambo kam tammini dede galzura do kam ko moy fu to doro to welo na dum nawa amma ko do wato nanga bandu mo on gam andi yo do sumi na Allah wato nyamata do kan jumando do wato wona wato bandu wato ha to kita wato ko hakilo ya ta na ko wato ko iya da mai fu kan jumula to bana dum lekol non konde haku galgo to huwa ta fadu woji haje ko embi ata be na sara re discipline do kan jumwa to ko nan to bandu mudum tata ya ha hay ni pat wa to ya non do kan jum suma e jingin dai accu non bo woji hunde fere bo wa to Allah wadi yo to bi adama nyami do wa to woji ko embi ata insulin to nyami do ha ke wa to nyam do mara ko nyam dum wa to marai wa to dakam sukar bo wa to nyam do urna pat do mari sukar tetta to bi adama nyami do watu sukar yel maju do insulin man do Allah wadi kan jengel wurto ande pandu do ha heba sukar je nyamde man do nasta de pandu men huuti de la sukar nyamde man or watu sai suma e de en nyalla ni tuma ta ko do organisme do watu pandu men de la ra yo to taka ne go do sumi de mata sukar do se ka organisme man watu ke ba pandu men man watu do wakati maju do yel huuti na ko e jata na insulin go watu ni ka bon kan de ko kan je kam ngel yangel hoca ha der wato ellere noy noy do be kan jum non dum hoca dum wato ngel wada sukar ngel nastina re je pandu be don to hoci ellere bona ay ellere on kata ko fay fay ro kata wato um der ro kan jum ellere man to huci ni rama ba sukar bona ay ko per dan to kan kan jum ellere o beru te pandu gaspor wai te pa per du ko wado da exercice ko yum me o to suma kan to yi wato ko amu du gusta no nyalla sun go ni tammi ko mo ko to suma e simi kanalu nche na sada no Hello. So, acu non bo wato sumai mando wakati do ni cumi do nyamata. Don kuje di bana salte en ne nyala ni nyamata do wato kuje je wato andanai nai ke ni nyamata en ni wato kuje kum salte kallu le sumai ni do jande bandu maju. Don wakati sumai do wakati wato bandu men do ko mari wakati je de de ni ko ta ni mbuti na wato kuje salte salte ko kampat da ni nyamata do mari tan mo ta ni fidera wato ni data ko ni to si ji ndero ko kampu e ko ndero mando ha der bandu men de mando ma wato rajenir la ha ndero man bo ha der hakkilo man bana bino de nane dum waktu kolla en wato nanta goro na ha ndero san bana annawa wi wala goto chaka meden wato mo warta ta mummi ni joni sinato wato ha gidde ma ko do kam wato lata ke tokki kana ke wato ko hakko ko wanda ko jama umra ko annari tin ya jisman e paun ko timmini en bida yo amma kuma ko kam wala ko wala batte do sanction ay no mari me tere do mari nyaw sanction no ene do wa suma ko kam wala ko watta do sanction kam wala ko ni don da de ndia ko do mari sanction suma ta ko wala ko tam ko suma ko kam watta do ndero sanction